caggal ne jettuɗen Allah julde Mouhamadou Thioubadou Boudou Windere en jetti jinnamen en calmini dendagal yeeɓiyakoɓe Pindi TV to ɓe gone dunde Baba Adama he en garti ɗo kadi hande émission meɗen debbo Afrique mo ganduɗon ko Sali Dia Amadou Bassoum debbo mo Agnimiji walla sen belama mbiyen debbo mo Bosoye kala heewi ɗo wande ene kala saaha woni no kewɗen wiide ni émission men debbo Afrique yiiloto tan ko rewɓe ɓe ganduɗa ko rewɓe darolgal ko debbo Afrique tigui notiɗo inde muɗum woni debbo dariɗo tigui ha hiptina e nder rendo ngo kadi bismotoɗen ɗo woni ko mbiɗen ko émission debbo Afrique kadi faltaki hay debbo goto jambaru Afrique najo to woni dunde Baba Adama he hande kadi en gartiɗo e ɗo wande bandiraɓe yewtere nde eɗen ñaagui Allah nde puɗɗotoɗen bisimillahi rahmani rahim joftinen alhamdoulillahi rabbil alamin Allah en bismuɗo kadi hande kadi debbo kadi nder rewɓe debbo tigui notiɗo inde muɗum biyeteɗo Aissata Sako jeeyaɗo to Dunga wuuro Alpha Aissata Sako noon ko debbo mo ganduɗa ko debbo dariɗo tigui ligguey ha woodi ko waɗi ha keftinɗen ɗum tagui hande bismiɗen ɗum ɗo kono haal pour eɓen kewi wiide konngol ñaƴata ko hunde ko jomum bismoɗen Aissata Sako salmina bandiraɓe garen inchallah naten tigui e bundi yewtere he ma bandiraɓe tigui paam holgonɗo Aissata Sako dede Aissata bisimilla ma. Sali Dia Bassoum mi salminima kadi mi juurimama kadi mi weltima e bismango ma yam hande télé wi kadi vraiment mi weltanimama no fewi Aissata Sako min mbiyetemi ko Aissata Sako mboɗo yeeya to e cuuɗi men Dungouro Alpha e nder commune mo Ɓoki Diawe département mo Matam min calminama on juurama kadi vraiment en beltima kadi e garal men ɗo kadi en beltinima kadi e jeeyɗo kadi télé ɗe e jeeyɗo sababu o foof enen foof en jetti Allah en jetti sababu gadduɗen ɗo o Seydi Sako Allah jarama Seydi Sako woni no mbiɗani en jetti kadi en calmini dendagal ardiɓe galle o woni Haaro Dawoudou Moussa Dia walla mbiyen Harouna Moussa Dia en nde tawno sa wi Dawoud tan ma wi Harouna kono kadi en calmini en juurima gardiɗo gallo tigui woni kaw meɗen Abou Samba Diop nde tawno kanko woni ardi bonnani min calminma min juurimama caggal nde bandiraɓe paami tigui Aissata Sako ko debbo mo Dungo wuuro Alpha emin mbawi andude seeɗa e parcours ma dede Aissata hoto deyde Aissata jibinade tawno neɗɗo ne jeeyato jibinaka hoto kadi janggui hoto kadi ɗo keɓɗa e jangde kadi hoto mawnuɗa beele koye nder Dunga he walla Sali Dia Bassoum mi salmitimama kadi mi laari jamma mi weltima kadi e question mo posɗa kamo Aissata Sako de o jibinami ko Kolda jibinami ko Kolda kono mawnumi ko Fouta to cuuɗi amen Dungouro Alpha ɗo ko ɗon janggumi 6e mam ha CM2 mbaɗmi examen garmi noon au niveau de Dakar de 6e jusqu'au niveau seconde au lycée Blaise Diagne après noon lycée Blaise Diagne mbaɗmi formation en informatique IFP Thomas Sankara hono ancien Asala e gimmimi ɗon noon mbaɗoymi stage au niveau de Matam hono Matam SAED délégation de Matam eyyi ko toon mbanmi parcours am no gimmimi toon nde noon projet goto tawimi toon les retraités venant de France ça veut dire les greffes ɓe gaddimi ɗo au niveau de Dakar de 1999 ha 2006 mboɗo wonde mabɓe projet o no gasi nde noon hoɗmi to jeeyanomi hono to juuɗe men Dungouro Alpha nettimi e nder ligguey hooram nanmi commerce ewa Seydi Sako caggal nde projet o gasi koɗɗa to wuuro men Dunga wuuro Alpha eɗen mbawi andude projet o holno foti duuɓi mbaɗɗa hen kadi nde gonɗa e projet he caggal nde gasnoɗa jangde ma ha natɗo e projet he beela a naatino e dewgal même temps aɗa wadda ɗum e formation mo mbaɗannoɗa o e golle ɗe mbaɗannoɗa ɗe Sali Dia Bassoum mi weltimi kadi e lamdal ma natmi e dewgal ko gila mboɗo e waɗa 5e mbaɗa waɗa 5e classe ko gila nden ndesama noon gila nden nanmi e dewgal komo jangganmi ko foof ko jahanmi mboɗo arta ko foof mboɗo woni e dewgal joni projet mon mbawi andude no foti duuɓi mbaɗɗa e projet ko 1999 ha 2006 ha 2006 gasnoɗa gartuɗa e wuuro meɗen Dungo wuuro Alpha ɗo mbaɗɗa commerce en mbawi andude on commerce o holko woni kadi holko nannuma e commerce o en tant que debbo jangguɗo hayɓe diplôme aji mum kadi liggidi ONG uji e duuɓi poɗɗi noon
contrat mumen gasa arta en waɗa commerce holon commerce mbaɗannoɗa kadi holko nannuma e commerce he madame Bassoum nannimi e commerce he par ce que no projet o gasi nde andi ligguey projet ne weeli ha maayi projet ne heewi kalis sa yalte projet pour liggoɗa e goɗɗum sirtitaji goɗɗiɗi kono wonta noon par ce que mbaɗa waɗanno déposé mais à chaque fois somi waɗi déposé mbaɗa nodde mais problème de salaire somi ƴeewi tan jaranta ham nadde hen par ce que je suis une femme de komi responsable miñamen ko min woni afu gallamen yimɓe fof komin jogui ɗumen somi ƴeewi ɗum tan jaranta ham mais pourquoi pas hayde mi jogui wonko joganimi hooram mi naata e commerce mi tampli à sansa banggue goɗɗo eyyi ko nden woni nanmi e commerce guidarimi départ no garmi Fouta nde jiimi toon ko mercerie ala toon par ce que toujours les gens déplacés mi jahatno ko vers Boki Diaye pour ƴeewoyde ala ndulumaji ala Wuro Alpha ala katote ala kawel kono ko Wuro Alpha ɗo ko woni réseau pourquoi pas mi heddorta ko ɗon waɗ ɗon mercerie mbaɗ mi départ mercerie machallah mercerie dogui affaire o mboɗo yaha tan mboɗo ɓeyda e mbanmi hen cosmétique ha ɓooyi mbattum wadde hen boluji mbattum yahde Mali mbaɗa yaha Gambie mbaɗa waɗa prêt à porter jaymi e luumoji he hankaten andi jeeygu hankaten sa andi lawol tan hankaten a continat gonga e woni garɗa en tant que debbo jangguɗo ha keɓɗa diplôme aji ma kala liggoda ONG uji garɗa paaɗa e commerce o nde natɗa e commerce o nde walla jiɗɗa nadde e commerce o nde holno yimɓe jiiruno ɗum yimɓe jiiri mbi komi kangaɗo yimɓe jiiri ɓe mbi o ko kangaɗo mais neɗɗo holno jangguirta ha ara ɗo henne naata e commerce ne waɗa gorgorlu goto par ce que ɗum ɗo ɓe mbi ko wona professionnel mi fotani wadde ɗum mais min mi ƴewani koɓe kalata ko ƴewmi tan ko vision mo joguimi o jirmi yettoyade ɗo mi yettoyta toon mi ranni mi yettoyta toon eyyi ko ɗum tan ƴewmi on temps mais yimɓe fof mbi kam sehilaɓam fof goppi kam e par exemple aɗa andi enen sa woni dimu taw wonko joguiɗa ñeeñ ɓe garata ma bande en garata ma yimɓe fof gacci kam mais to ɓe gacci kam ɗo ko ɗon ɓuuri fewnitade ndeysan ko ɗon ɓuuri fewnitade ndeysan Sidi Sako donc ɗum ko hokkude exemple uji sukaɓe hande guila rewɓe hay worɓe wiyoɓe so tan komi jangguɗo mboɗo heeɓi diplôme ajam tan somi heɓani ligguey bureau mi liggotako alors ko wonko neɗɗo foti wawde wadde ha heewi taw wona han ligguey bureau woni honon mani hande a yeehi a liggoyima ONG uji a paari arti haɗani a oppi a faye commerce te yama commerce o hande wonko addanma ko heewi ko ganduɗa taw so wonino ko liggey bureau hokkatama ɗum natɗa nde commerce enen foɗen gandi commerce weeɓani sinno ni ko jooɗade tan ɗo goɗo gotel yo kono commerce yaade wiyen yaaha e luumuji en arta ne yaaha male ne arta hol difficulté ji mbaɗɗa hen raconte haɗo ma tan yiide hen hoorema no feewi e commerce kam ne muusi surtout voyage sa yalti ka ɓiɗɗo debbo a ñalla ladde aɗa wala ladde ne muusi surtout avec les luumo première fois waldemi luumo ko luumo Kanel min jeehi tan ha min gari luumo ɗo min gaddi bagasuji amen ɓe mbi ko ɗo mbalten mbimi ala to luwete ala to watte ɓe mbi ham ala koye jeere he tan mbalata mais ñande hen no vraiment ɓerdam nde boni ene lelimi tan goppumi suudam goppumi leesam tan lelimi tan e dow balam tan sohna Aissa Dieng wiyata ko balam fof ko jaa tan lelimi hen tan vraiment kadi ɓimi tan foof tan ma ɓennu wallay par ce que foof tan ma ɓennu kadi après dal chambre fait niche ni fois mi continue affaire jam continue affaire ma battuɗa kadi yaade Mali lawol malingol nden gaddonoɗa ko cuubuji aɗa yahata arta emin nane kala saaha e mbiya lawol malingol ne heewi caɗele gila waɗoɓe compe yimɓe ko wayno ko wayno a wawi haalande hen yimɓe seeɗa hol caɗele ɗe jiiton e lawol malingol par ce que lawol Mali ne heewi hen caɗele par ce que déjà aɗa andi kala to moƴƴi woni bonɗo nan ɗon par ce que toujours won hen yiyoɓe funtude yimɓe ƴeewa ko joguiɗa ne kepta e won hen kadi par exemple question de douane ma hen ɗum fof ne yimɓe ne ñaama hen e ne waɗi agressé ne waɗi fof surtout kadi même hay lawol gammingol ko noon lawol gammingol ne wonno mbaɗa yahanno toon to feeri o taccata yimɓe nangata ticket pour taƴte feeri ɗo heɓe ko ɗon gujjante e feewa ko ɗon gujjante e ɗum fof ko noon ko aventure mais so neɗɗo yaha tan sono yiilo tan kadi koye jangde jeeya e par ce que koye jangde jeeya par ce que ça permet de savoir ñana wonde dal sa yeehi ma ɓeyɗo famde ma udditane haqqille ma udditane haqqille ma ñana wonde eyyi c'est important wadde noon ko wiide caggal nde natɗa nde commerce nde ha watti yaade ɗeɗon leyɗele fof aɗa yaha e luumoji he fof holko commerce o addanma hollo ko ganduɗa hande a dañi hen ko ganduɗa ko jooɗo honoɓe ene mbiya o ko kangaɗo en mbiya somin gandino min mbiyatano ni kadi holko keɓɗa hen ko ganduɗa ko
hande ko fierté ma tigi walla ko fierté kala jiddoma ene wi oɗo tigi lawol ngol ƴettugol ko lawol pongol ƴettede wona wiide tan mboɗo waɗa dépendre tan e gueɗel gotel a ummima faye commerce kono hande hol commerce o tottuma ko mantini hande ko mbaɗɗa e nder wuuro moɗon ko yimɓe foti pawi hen fawde guite mum e commerce o de alhamdulillah rabbil alamin hokki kam ko mantini par ce que mi dañi hen galle hooram ndeysane e mi dañi hen galle hooram mami galle o e ñaguimi yaami to kawa men mbimi ballam ɓe daña galle mbi ko mbatta galle an ka debbo ante saɗa ko mbatta galle mbimi kawa wallam tan mi daña galle wi somi wallima de a dañi galle 3 mois sama hani komi kefto sa dañi terrain e somi dañi terrain sa dañi terrain 3 mois sama hani par ce que min babam ɗacci tan ko ɓiɓɓe rewɓe mbimi kawa on joɓat galle baba mum dokkunɗon o par ce que baba mum no mayde tan on kekku galle o dokkuɗon goɗɗo mbiɗon hayde ko rewɓe min baba woppi ala koɗo o wi hammami hokke galle mais 3 mois somi yeehi ɗo en France 3 mois somi arti mi tawi amma hani min komi keftowo min noon no ñagotonomi galle nde taw hangde seti ko parnoɗo e maade e min noon hokkimi galle min jeeyi toon o taaɓi laaɓi tati tan o wi hayɗo ko galle debbo tan ɗo moƴƴi mbimi ala ka mi jaɓani mi jaɓani mbimi ko galle normal jin mbando ka jin ko leydi timmude jin ko leydi timmude ko jin wadde hen komi waɗa hen joni noon mbimi en ka jonguru minen ko mbaɗum jonguru oto jiɗɗo joni noon mo hokki kam galle min continue mo hokki kam galle une semaine tan komi parɗo kadi somi ceenlam gonmi e maade machallah mahmi 6 pièces e salle de bain uji mum e cour d'arrière e baffe et tout e cour uji mum fof mbanmi carreau mbanmi fofof nanmi courant ne woɗɗuno kam nanmi courant nanmi jengue e poɗɗa potoji nannuɗa courant e nanmi courant par ce que ko ladde ɗaɗa sincano galle on waddi wuuro seeɗa e yimɓe kam tawi kam toon komi waɗi ndiyam ne waɗi courant yimɓe tawi kam toon kala ko tampumi Sali Dia Bassoum somi fanima galle o tan mbaɗa welto ɓerde ma nde ne welto ganda ko tampannoɗa ko wonko jari wonko jari wonko jari hen Seydi Sakho caggal nde mbaɗɗa ɗum maɗa huɓere e nder duumga eɗen kewi yiide rewɓe en daña kalisaji maha ɗo e teruji walla ko way noon kono ko debbo ƴettata tan e nder wuuro mum maha ko sona taw ko gonɗo caggal leydi gonɗo ɗo e Sénégal ene limo caggal nde mbaɗɗa ɗum nde holko yimɓeɓe kaali ay yimɓe kaali fofof mi nani fofof par ce que yimɓe toujours ɓurmi hen falde sah ko ɗaniyankoɓe wonɓe ladde ɓe ɓe garat ɓe mbiya minen de Aissata min gari ko ƴewde salmindema e yiide galle ma aussi e waddema audit waddemo audit e waddemo audit holko nan jawɗo kalis yokomi gujjuɗo par exemple ɓe ko yiyaten ko dendam en yokomi gujjuɗo koyno guiƴam en ɓe mi woda ko kaldumen mumen goto fof mi jogui oto mbaɗɗum répondre ɗum waɗi kam vraiment yimɓe jogui mentalité ji mbaɗɗi arriére par ce que enen dal ɗo debbo dal ɓe mbi tan ko wodani debbo dal yo may tan ko soumise mais ɗum koko natti ɗum koko natti ɗum koko natti sa debbo sa ligguima tan a yiyat sa gorko sa ligguima tan a yiyat gonga neɗɗo dal yo dan doole mum rek a waɗi dawle mum dan ɗum ɗo Allah ne hersa dariɗo e nangue o hawa ɓuran mbiyata ko gonga celluɗo Seydi Sakho woni no mbiɗen ni tawde ka debbo eɗen kewi yiide worɓe ne maha kono an tawde ka debbo mahi a waɗi noon huɓere walla galle poɗɗo noon e nder wuuro moɗon wiye aɗa waɗi uddide foto guittuɗa ndiɗo jawde yama ni won yahoɓe ha mbiya ndiɗo jawde o liggaki ɗum yama ko dokkaɗo walla o fijo heɓino walla goɗɗum donc hande eɗen bandiraɓe eɗen mbawi wiide poti wawde diwde ɗon hande eɗen poti wawde diwde ɗo wiyete debbo fota dañde debbo foti tan ko jooɗade e galle nde tawno woni ko mbiten ko so doole donki yo ko doole keɓɓo kono so tawi dañama yo doole keɓɓo guila doole donkani kadi debbo so tawi dañi tan ko ballal joom galle mum o ko ballal yummiraɓe muɗum ko ballal kala taariɗo ɗum par ce que minen fof ne andi debbo ene laaɓi reedu kadi kañum ɓuuri wonde jurumdeero donc yimɓe ɓen poti wawde hankkadi diwde e ɗiɗon arriére pensée uji ɗi joguinoɗen guila ko ɓooyi wadde ɗum ɗo hannde ko fierté mawɗo eɗen mbawi wiide sukaɓe rewɓe ɓe mbawi tumnade ɗum ɓe daara ko wayno moɗon mbasa wiide tan e mbaɗa dépendre e jooɗade e nder galle mbaɗa dépendre jinnama walla mbaɗa dépendre e joom galle ma wadde noon yimɓe beltima e ɗum no feewi Seydi Sakho caggal ɗum nde natɗa e oɗo commerce fof kadi min nanma e banggue politique o min mbawi andude holko nannuma e politique holne natɗa e politique e min de nami naati politique nannimi e politique ko jeewa aw nden tan ko temps Ablaye Wade ko mama mboɗo dillanno hen seeɗa mais noɓe kaaɓe Makky nde Ablaye Wade wadde Makky nde
ɓurnin paɗam jaami hato mami jeewa mimi jeewa o yam naam min mamo wi naam min de koye mono gonɗon min mi fusi o yam holto fusi holto paaɗa min mboɗo jooɗi mbaɗa faɗi Macky Sall o wi i Macky wima ne waɗa parti mi hay so waɗani min komi jooɗi tan mbaɗa fadam hawno waɗi parti fof ɗum waɗi min wuuro amen min fof idi yaade minen en e Aliou Diagne joni kanko bono woni France minen gondatno e jeere he min ñalata ko haalde haala Macky e haala Aliou Sall gila haydara kewani e gila nden noon ko hen min goni koye parti he ha parti APR kisa haala walla min parti o kisa dari kala garɗo ko ɗon tawi min tawi min parti he caggal nde naɗɗo ne parti e gila o keriyani mouvement o keri mouvement ha wonti parti ha hande alhamdulillah rabbil alamin Allah kanko woni pouvoir holko gonɗa e nder APR beele won responsable teñ moɓe tottuma hen Sali Dia Bassoum min de wonno APR ɗo jimmi ɗum nde jimmi toon ko ha gasi ha laaɓi car premiére fois nde min mbaɗata conseiller ji nde ko min yiɗi ƴettede wuuro amen mais comme ko Casamance mbimami toon jibinami kayitaji am jahata ha garta affaire o tarde mbaɗmi remplaçant goɗɗo mi yo lomtumi par ce que min mboɗo andi déjà min ko ɗon tan gonni hay somi wonko dañmi somi dañi ndombol tan ko ɗum woni somi dañani ndombol dañani ko yiddema adduma yiddam ɗon wonnimi ɗon e deuxiéme fois o kadi ko minen tan gonno minen wuuro Alpha naɓe minen tan gonno après noon ali oɗo Abdoul Doudou Ly ari yiiɗi artude e amen e pour min jaada e Kalilou Wague joni no ari nde noon o waɗi imposé o mbi somo yiiɗi arde amen o yiɗi conseiller makko naata joni noon affaire o noon taw yimɓe fof ƴettama affaire ɓe waɗi ɓe dérange quoi jiimi dal ɓe pewnitaki noddu ɓe mbi min guitte indam mbaɗe ɗon à sa place mbi ha mbimi ha pas de problème min ko keɓami ko maaro tan yesso inchallah après noon ɓe ƴetti ɓe kisa noon Allah waɗi ɓe mbaɗi conseil Abdoul Doudou mo wino eyyi noon affaire o yaari machallah ɗum kadi ko exemple mawɗo mo yimɓe poti ƴettude par ce que hande mono fof ne andi politique ko pododiral kadi oɗo wiyata ko hasidagal ngal ne heewi mon fof wiya ko so tawi mi dañano hay goto dañ kono mbiyo guitte yinna mbaɗen inde kaari wona hunde weemde taw mo ganduɗa ko yidde mum tan addi ɗumen kadi ko yidde mum tan kadi jaggi fadani hen hay hunde eyyi kono noon no nde gonɗa nde e APR woni ko mbiɗa ko haysa daña hen poste yamo relation uji keɓɗa hen woni ko mbiyata ko lekki ngabbata e lekki hayɓe lekki kono neɗɗo ne ngabba e neɗɗo hayɓa neɗɗo aɗa wawi nadde hunde mbasa dañde hen an hunde kono noon daña hen yimɓe ɓe ganduɗa taw ko yimɓe nafoɓe walla taw ko yimɓe ɓe ganduɗa aɗa wiya hanino mi naate ɗum ɗo ko adi hande beele mbaɗa ande ɓeɗo emin nana hakkude ma e Harouna Moussa Dia min mbawi andude hol relation uji gonɗo hakkude ma e Harouna Moussa Dia e holko addi ɗum Sali Bassoum alhamdulillah question mo jiɗmi namdede kadi mo coftanmi jabade ndeysan Harouna Moussa Dia de hunde fof ma waɗa sababu mi wonno accident accident musɗo ndeysan nettuɗo hay goto meeɗa miiji ala fof jiinoɗo mbimami immo wiyatan ko kam ko goɗɗo kay won kono wona o est ce que Aissata Dieng haalani ɗum Harouna Moussa Dia o minen min jogui onon jogui neɗɗo moɗon responsable mum daraniɗo noon katante mum mais guila waɗi accident hay goto mum yiyani ndeysan haalani ɗum Harouna Moussa Dia no waɗi réagir mi rokkam numéro téléphone makko rokkimi numéro téléphone o noddimi o kam somi jogui passeport min ala passeport mi fewno passeport o wi kam onon rewɓe ɗo woni jiiɗi France min ala min mi yiiɗa yaade France min jiɗmi yaade tan koto cafoto mi sella wallahi ndeysan o wi kam hayde ko noon mi nawma Tunisie mami nodditi o nodditimi noon o wi kam docteur tunisien ɓe goni koye vacances mais somi paari mami nodditi ñande mawludu ɓaawo janngo ko mawludu mboɗo daw Fouta mbiɗa yiya nenam après noon o nodditimi o wi kam waji ɓe mbaɗi reprendre ɗum ɗo de Harouna Moussa Dia hankkatene yummiraɗo il faut mi yiyoya ɗum tan jaami toon noon gartumi o nodditimi ko jaami toon ko ñande fof noddat o wi kam yomi ar mi yaha garmi tan jaami kadi Allah newni kadi wonnoon ko anniye moƴƴo o joguino hen e miijo moƴƴo joguino hen kadi Allah wallimo par ce que ko hoore goppirimi est ce que hoore goppirimi timide par ce que ko wonno koye hoore hen duuɓi ɗiɗi mbol woni ɗo mbaɗa waɗa traitement aɗa leeli mbol leeli hakkude seto woye hôpital Fann eyyi kono dal affaire o marchani kadi ɓe mbi kam somi oppirima ɗo kadi mi haalta est ce que mi oppirima ɗo mi haalta Allah hen waɗi hen suturu jaami e jaam gartumi e jaam fof ko Harouna Moussa Dia sababu ɗum fof koye politique he daña andi hunde fof dañama hen
ko gonga celluɗo en calmini ɗon mawniraɗo Aissata Dieng walla en mbiyamo Aissata Cissé Dieng debbo mo Sadel kañumne ko banum debbo Harouna Moussa Dia yamen kebbine makko ɗo yewtere kañumne ko debbo dariɗo kadi ko jokko en ɗam par ce que ɗum ɗo kadi wawi ɗum tan ko jokko en ɗam ko jiɗɗo leñol muɗum kadi baɗiro fi sabilillahi par ce que heewi ko neɗɗo takki neɗɗo mawɗo walla neɗɗo joom jawdi kono wiyata ko min tan jaɓata hollodir ɗum hay goto wadde ɗon nen jarnamamum nde tawno mbimo yettani sababu yettani Allah e caggal nde Harouna Moussa Dia nawma toon ceftoɗa ha celluɗa en mbawi andude accident o holno arde ma beela ko accident voiture gonnoɗa ko oto janɗa walla ko oto yanema ko accident voiture gonumi koye oto bis naati amen est ce que ko bis naati amen ɗo wuuro mon ɗo to wuro amen ɗo entré mi janami ko wuro Sogui rende fo hôpital mboɗo arta ɗum ɗo natirde wuro amen ɗo ko bis naati amen sur le champ 7 mort e sur le champ 7 mort hakkude caggal mum no presque oto o wonnoɓe hen foof presque heddi hen heewani heddi hen heewani heewbo maayi caggal mum est ce que kono min kam mboɗo yetta Allah no mbiɗa ni mboɗo yetta Aissata Cissé Dieng par ce que o wona ha sidi kanko dal o wona ha sidi wallani selli par ce que so wonno waɗanno ɗum wawno ɗum fof ne wasa wawde tawdema hen par ce que en jii hono makko en keewi te mboɗo andi kadi hono makko en mbiɗo jondirno hono makko en hewɓe kono hay goto waɗani posé probléme o ko kanko waɗi posé probléme o yettani Allah yettani sababu yettata Allah wadde en janimo ɗon kadi bandiraɗo gorko Harouna Moussa Dia ɗen mbiya kadi yallah junnu ko makko ko kadi hande kadi sen goni hande e Pindi TV yama koye ha joni koye mabɓe nde tawno ko galle Dagoudou Moussa Dia ko galle makko galle Kaw Samba Diop wadde yallah junna en ko wayi hono ni nde tawno hewɓe ne jogui jawɗele leñol ngol kono taw haydara nafani leñol mumen so neɗɗo noon yeehi ha yimɓe ne dafe aɗa safro ɗumen walla wonnoɓe hakkude wurɓe mayɓe walla wiyetonoɓe so oppirima ɗo kalata hande alhamdulillah rabbil alamin Allah hokkimo woni a oppirima ha artima hande aɗa ɗo jooɗi aɗa huccidire madame Bosume ɗo mbadda émission wadde ɗum ko yettere Allah Seydi Dieng woni no mbiɗa ni politique kam hay sinno hokkanima poste hokkima kam nafoore caggal ɗum nde gonɗa hen gandodiɗa e Harouna Moussa Dia en fof eɗo gonɗa ɗo e maniére tan général hol hande changement mo jiiɗa nder diwan moɗon walla e nder diwan Fouta fof avant nde makkilami e hande ko makkilami ko avant makkilami e hande makkilami en tout cas changement waɗi yimɓe noon ne mbiya leydi ndi change ani kono leydi ndi changé andi laamu neɗɗo wona rokkede kalis tan woni changé par ce que ligguey ne so hunde leydi ne ligguey tan aménage uji mbaɗi laabini kadi nana pewne c'est vrai gasani mais wonto gasi banggue damga to ko fuɗɗi yaade mais ko banggue amen ga heddi hunde fof noon ko seesa sikku tan so laabi ɗi gasi goto fof kadi ma yi hen hoore mum ɓe mbiya min ñaago tan makki yo continue liggey makko kadi o yeccito rewɓe surtout rewɓe ɓe rewɓe ɓe kam jiyani hen koye mumen par ce que les par exemple les amazones de la région de Matam ko rewɓe daɗiɓe daranimo kadi hunde fen fof pondi mais en jiyani hen koye mumen ɗon yo toppito ɗon yo yiiɗon yo laaɓ ɗon yo yiiɗon yo waɗ ɗon debbo jeccitto rewɓe région de Matam taw ene wawi yettinde nule mumen so tawi kadi wonko cohli ene wawi ngabdude mumen ha jetto nde tawno mboɗo sikkito men to région meɗen région de Matam to mi yiyan tum ko hol debbo dokka ɗo responsabilité mo ganduɗa ko poste mo ganduɗa ko poste mawgo mo ganduɗa rewɓe ene mbawi rewrude mum walla yimɓe ene mbawi yaade mumen ha kumten haaju mumen hay so ɗen jogui député ji ne mboɗo sikki yama gona jooɗoraki assemblée nationale sabamde humtude haajuji mum walla humtude hujjaji meɗen exemple dabbo tan gaddanmi hen ɗeɗo balɗe ɓe mbi ministére de la femme ne yaaha Matam mais ɓe mbi projet ji rewɓe Matam naɓe mbaɗi déposé ha tampi selli mais ɓe mbi ko zéro région de Matam département de Matam et département de Kanel c'est seulement Ranir welti ha ɗum kam wawa wonde wallahi wawa wonde ɗon min ñaagui Macky Sall yo yurnomi rewɓe région de Matam rewɓe région de Matam noon tampi rewɓe région de Matam yo yeccir ɗumen yo yeccir rewɓe région de Matam par ce que affaire on muusi yimɓe fof ko gonga Seydi Sako wadde noon ko wiide maraw hankkandi en gaari seɓɓitinde émission ko wiidema tan mawniraɗo hollo ko mbasitoɗa hande e rewɓe Afrique naaɓe holko mbasitoɗa sukaɓe
hande wonɓe ɗo guile Sénégal ha e dunde baba Adama he fof taw ko ɓiɗɗo han biyo min komi ɓiɗɗo Afrique naaji surtout fulɓe en tant que debbo holko mbasitoɗaɓe holko ɓe poti hol darna mabɓe nde poti wawde darade hande e rendo ngo haaɓe tine tigui ɓe gande tigui ɓe dokke fayida mabɓe tigui no hannirta ni e rewɓe fulɓe mboɗo waɗi so yurɓiyen tan debbo kala to wawi wonde yo andu ndimago mum kadi debbo yo liggo yo debbo andu hoore mum par ce que debbo ko sine valeur kadi ko debbo woni fof debbo so ala e galle fewani gonga so ari galle debbo ala hen o galle o gallaki noon galle ko debbo moƴƴinta ɗum gonga leydi ko debbo moƴƴinta ɗum suudu ko debbo moƴƴinta ɗum yo rewɓe en dado ha tiiɗa goto hen fof anda droit mum anda kadi devoir mum gonga droit mum devoir mum so yimɓe gandi ɗum tan kala to neɗɗo wawi wonde woto yejjindimako mum kala to neɗɗo wawi wonde woto yejji ɓingo moƴƴago mum c'est vrai neɗɗo yo liggo kono yo andu hoore mum ɗum son conseil ko hen rewɓe sa jaggui tan lawol peewal ko jahata ko aɗa fewi hen tan ma yetto to jiɗɗa yettade ɗo gonga celluɗo tawa heñaki gonga celluɗo Seydou Sakho a weltanama wadde woni ko mbiyata ko ɓuuri ko mawnude ngaari ndi mataw heƴani e barme o kadi sen joɗima ɗo tan jiɗɗen e kala saaha sen gaddini bandiraɓe yataw eɗen gaddana bandiraɓe kono naftu ɗumen eɗen kadi jogui jotto moƴƴo ndeɗo yewtere hande kadi ma naftu rewɓe ma naftu worɓe par ce que tawi nanama wiyama debbo Afrique tan yo worɓe gandu nan nder par ce que debbo wawa wuurde sans gorko gorko kadi wawa wuurde sans debbo kadi ko debbo woni ɓesgu ko debbo woni aduna wadde noon yo worɓe gandu ko nder tigui ɓe goni eɗen gandi kamɓe aussi en wawi ɓe kaɓa hen beela mabɓe en mbawi kadi kaɓa hen naforu no fewi holkolngol ma mbayni ko mbaynodira e bandiraɓe garen gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo inchallah ram mbayni ko mboɗo yetta Allah kadi mboɗo jarna Harouna Moussa Dia mboɗo jarna kadi Daoudou Moussa Dia Harouna Moussa Dia de ko woni e dow mum ko yallah wallu mo no jokkiri allahumma amin yallah kadi newnanmo fof kala andi vision kanko andi vision mo yiɗi yallah yettimo to yiɗi yettade allahumma amin ya barke fatiha salatul fatiha allahumma amin kay Sali Diaba Soum a salminama kadi a juurama kadi a weltanama ewa Seydou Sakho c'est Pini TV fof vraiment calminama juurama kadi min beltima kadi e garal amen ɗo weltima garal amen ɗo henna a weltanama Seydou Sakho minenne min beltima mi ñaganmama Allah kadi moƴƴere nde tawno mbi noddede sattani satti ko noddude noore kadi en beltinima kadi bandiraɓe wonɓe to e caggal men nde tawno eɗen gandi joɗade tan e plateau ene haala yama ko ɗum ɓuuri webde e gueɗe ɗe ɓuuri ko sattude ko joguiɓe golle ɗe joguiɓe golle ɓe noon ko caméraman uji technicien uji ɗi en calmini ɗon Baba Samba Diop ene wonde e jaadiɗo muɗum Thiatou Walo e dendagal bandiraɓe tan wonɓe ɗo technicien uji e caméraman uji ɓe Pindi TV en calmini kadi ardiɓe galle ɓe e dendagal bandiraɗo pinowo ɗo kadi en beltanimama an Seydou Sakho en ñagonoma Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe nde tawno eɗen gandi so neɗɗo woni debbo dariɗo tan weɓanta ɗum hay banggue yo bang nde tawno ɓe kewi wiide gaño hay sinno warani ene tardina kadi hunuko moƴƴani te noon fof eɗen gandi kunuɗo so tawi pawi men neɗɗo tan yama won tolof tolofaji kewata kewɗe e aduna mum taw ko ɗum hokki ɗum eɗen ñaago Allah accident uji baɗini walla ko way noon yata ko ɗon haɗanma ko annino arde e balaji foof e musibbaji yo haɗan en ɗon Allah hokkuma kadi juutde balɗe moƴƴinde battane waɗan en noon enen foof Allah kadi ɓeeɗo kadi darnude darde ma ha tiiɗa ɓeeɗoɗa darade ha tiiri cemba cembina ɓuura wonde soutien de famille ha kadi maha kadi galleji goɗɗi beele kadi sukaɓe hande kala debbo Afrique naajo ne wawa timtade ma beele en anda wona jooɗade tan hofodira juuɗe woni solution neɗɗo kadi hay sinno aɗa resa walla hay sinno aɗa jogui poɗɗo wawde walludema taw ko gorko an aɗa foti darade balla hoorema balla joomum wadde noon Seydou Sakho min beltanimama no fewi en calmini en juurima bandiraɓe eɗen ñaago Allah kadi nde Allah hokkata men cellal sembe ha mbawen kadi jottade ɗo lawol gongol gaddanen kadi bandiraɓe kadi yewtere meɗen debbo Afrique taw kadi ko e invité goɗɗo taw kadi koye yewtere wonde kadi inchallah wonata koye toɓɓere wonde en calmini kadi dendagal bandiraɓe yiɓiyankoɓe Pindi TV nde tawno eɗen gandi ko kamɓe tagui hande télé ɗe yettaɗo jettiɗo en mbawa yobde ɓe en ngala jobdi mabɓe en calmini dendagal bandiraɓe yewɓoɓe eɗen ñagonoɓe Allah balɗe juɗɗe e battane moƴƴe en calmini en juurima yo Allah hokken kadi wattu ni oɗo ñalawma goɗɗo taw eɗen celli eɗen cellira assalamu aleykum wa rahmatullah